Assalamu aleykum. Haray mi hewrike moƴƴa no wande lan seetini moƴƴa ko tawata ɓee ɗo ɓe wadde ɗum ɗo. Donc mi expliquana en haray neeɓata. On anndi ɓe naatano membre ɓe l'UFDG ɓen seeɗa ɓe naɓi. Jooni non, ɓe on ɗon yiide ko photoji ɗo. Ɓee ɗo, hiɓe jogiti ko inte kon groupe, hiɓe recrutude ton, ɓe mawɓindi, ɓe mobilisare ton kamɓe, hiɓe anndi fii UFDG seeɗa moƴƴa, hiɓe anndi fii parti moderne. Ko ɓee ɗo nano ton no wi'a, "Vive la vérité et vive la Guinée." Ko kamɓe ni. Hara non fus ɓe ɓokka, ko ɓe ɓokki ko lorlugol yimɓe ɓen. Ɓee ɗo mi yeeti non, min si pullo lorlike, si pullo yiiw lorlike haa o inni jaka si mi annduno, a tawa sa ndaari haa ɗimmo makko won mo lorlude. Jooni non mi yewta en haray neeɓaali. Kono fiyoni mi yaltan ɓee ɗon. Ɓee ɗo ko CNRD mooɓindiri ɓe, ɓee ɗo ko fulɓe ni. CNRD mooɓindiri ɓe, ɓee ɗo no duwa waɗeede partagé de annal lan fof hiya ɓe, hiya bonkiiji maɓɓe ɗin. CNRD on recruti ɓe. Ko ɓe fulɓe goy, ɓe aray chaque assemblée ɓe aray. Mi annda tun si hawri yimɓe ɓe no maanditaade ɓe. Mais si haaju maɓɓe, mission maɓɓe on immike tun ɓe aray ko parti. Ko ɓe endiki Ceerno Mamadou Ba, Omo Pita e Monsieur Julde Diallo, ɓe yaani ɓe ko suudu maɓɓe. Jooni non, si tawi na goonga, inne na goonga, yalte inno na goonga, yo maayo ɓe yaltu kamɓe tigi ɓe inna na goonga. Ko ɓe woni ennemi ɓe men ɓen. Jooni non, Monsieur Kader Yomba, ayno mo ɗo, daare mo ɗo. Mobilisation makko on kanko, ko recrutugol kamɓe jeunesse on ni, hiɗon anndi ko blogueur jo CNRD. Donc, o waata jooɗaade, o ayna ɗum ɗo kanko kan kadi. Ɓe sukaaɓe ɗo, on yii CNRD no soodani ɓe TVS ji, ɓe soodani ɓe Zifkro ji, ɓe soodani ɓe véhicule ji. Luxe ji, hara ko fumé ji, hara ko nder ton ɓe naatata ɓe suuɗo, ɓe yaha mission ji maɓɓe ɗi fof. Deal ji waɗe ɗi la plupart ata e kamɓe. Jooni kono a anndata ɗum ɓangata e maɓɓe, parce que anndi pullo, o are o signino yeeso ma, o jala yeeso ma, hara ko kanko won ma lorlude. Say nde yiɗa pullo inni pullo laamotaako wo, ta lanndito ɗiɗi. Say nde yiɗa pullo inni vive la vérité wo, ta lanndo ɗiɗi. Pullo Fuuta annduɗo intérêt mum kon tun. Ɓee ɗo, ko intérêt maɓɓe on ɓe jokki. Ɓe waɗi non ko ɓe waawi kon. Ɓay ɓe lorli en. Ɓe anndi ko ɗum waɗi min ni. Senndinirgol giɗo e gaño, a waawataa ɗum non. Si gawri non goɗɗo yaltani ma face. Miijito fota. Wonaa ngaygu de. Ɓee ɗo fii on no ɓe yewtata CNRD on. Ko ɗo Ceerno Mamadou Ba woni ɓe naatana mo. Fii on ɓe yewtata ko ɗo Aliou, Julde Diallo woni ɓe yaana mo. Ko parce que ko naafigiyaagal ka. Fay ɓe hendaade motooji kesi, ɓe hendaade ɗum anna. Mi yi'i yewtere e banndiraawo men gooto kadi. Yewtere makko nde, mi artirana en nde ɗo, kañum man e yewtere Tijjaani Lapisa waɗaande ko yewtere makko toon. On si en comparé annden ko hombo an mari goonga. Parce que on ɗon, hiɗon anndi mo. Ko Guinée fof ɗaɓɓirta toɓɓe bonɗe ɗen, ko juuɗe on banndiraawo men non. Donc, mi yewta e huunde wootere. Ɓee ɗo, partagé ɓe, annal lan fof piya ɓe. Ko ɓe woni ennemi ɓe men ɓen. Ko ɓe woni pire ennemi ɓe men ɓen. O yi Kader Yomba kamɓe kadi mo recrutude toon. Sukaaɓe ɓen, ɓe ko yimɓe duglaaɓe ni. Ko yimɓe ɓe duwaaka teddineede ni. CNRD non ɓay tun ɓe geri haa ɓe waɗi ɗum ɗo. Ɓe geri haa ɓe waɗi ɗum ɗo. Ɓe luttay histoire maɓɓe luttanoode en tant que aduna no wooleede. Ɓe innay dictateur ɓe, ko kamɓe ni. Na juutingo yewtere. Ɓe sukaaɓe ɗo, fulɓe ɗo, ɓe lorlude. Jaka ko kamɓe woni e lorlude koy. Aliou Ba, sa ndaari cokko o nder ton, miɗen ɗaɓɓutude. Sa ndaari cokko o nder ton, cukkiiɗo o nder ton, haa Aliou Ba nannga sifa ɗin piiji. Parce que ɓe arretirta ti ni tun goɗɗo. Hari ɓe yiide mo, mo jinndude, mo yahay Madina, o arta o yahay parti buy. Voilà. Miijito ɗe fota fulɓe ɓen. Mi yi'i, na ko, na fii leƴƴi leƴƴi mi haaliri. Kono ɓee ɗo, ko ɓee ɗo woni lorlude. Ɓee ɗon lorlude en fii intérêt e fii moto e fii cuuɗi e fii buuɗi. Wassalam. Partagé ɓe haa anna Allah fof yi'a ɓe ko yimɓe waasuɓe neydi, yimɓe duwaaɓe darneede, yimɓe duwaaɓe lanneede fii mum ko action Allah.